C'est parti. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bandiraɓe mi salmini on onon fof. Min ko Dieynaba Bary madame Thiat mi wiyete komi sage-femme d'État au niveau du Sénégal, district sanitaire de Pikine. Min komi maîtresse sage-femme au niveau du poste de santé de Touba Diacksao. Donc komi haalanta bandiraɓe amen komi ɗumnay ɓe yoɓe yaa e nder hôpital ɓe koɓe yii ko jakini ɓe e nder ɓanndu maɓɓe fof ɓe fotayi jooɗaade yoɓe yaa e nder hôpital. Sa yehi e nder hôpital si tawi hiɗa nawni ɓe safrete, sa nawnani ɓe tottete conseil. Donc min haalna ɓe service maternité ji ɗin no ɗuuɗi prestation, no woodi visite ɓe watta e nder neɗɗo so woni reedu ha o jibina, no woodi aussi service accouchement woni neɗɗo sino jibinde o ara o jibina e nder hôpital on sans risque, no woodi service consultation postnatal, no woodi planification familiale, no woodi traitement de l'infertilité pour rewɓe ɓe annduɗa ɓe ala ɓiɓɓe te ɓe foto heɓude ɓiɓɓe ɓen noon kadi ɓe foto arde men safra ɓe. No woodi aussi vaccination komin waɗante sukaɓe ɓen vaccination. No woodi aussi service suivi nutritionnel komin waɗante sukaɓe ɓen. Donc service ji ɗin no large no ɗuuɗi, donc minen habbade yimɓe ɓen fof pour ɓe ara inchallah.